radio kabaruji min salmina ɗo kala nanoɗo o radio meɗen kabaruji kala pullo biyoɗo bimi wimi e bimami minen calmina on minen landos ko jantum gonɗon ko min arsiɗo han musidɗo moɗon Genabu Balde gardinoɗo o men programme pijen njalen garoɗo he kala samedi ɗo gomen radio kabaruji mino wondi ɗo he musidɗo meɗen docteur Sekou Oumar Sall ceerno meɗen directeur ngoɗo radio kabaruji Sekou Oumar Sall enen gandi ko musidɗo meɗen daraniɗo pular he pulago min jogittaɗo kala minen gondi he musidɗo meɗen Ussmsne Balde ko makko woni ro masiŋaji meɗen to e ngoɗo radio kabaruji Gongoti oho daraji ogorko bodejo wadi rasa darito biyoyo kai woni gidoma hay mongo biyoyo kai woni gidoma argaigo kanami halama argaigo kanami larama no programme o wini gare pijen njalen min mbawara e jidde oɗo programme nelduɗo kala musidɗo meɗen pullo biyoɗo bimi wimi e bimami kala pullo ɗo woni minen calmina ɗum minen landos ko jantum gonɗon e oɗo men programme han pijen njalen minen gondi ɗo he musidɗo meɗen mo ganduɗa ko daraniɗo pular he pulago leɓɓo fi pular balluɗo fulɓe he Portugal ɗo wiire docteur Ussmsne Balde Ussmsne Embalo Diafe ɓura andirede Ussmsne Jakunda minen gondi ɗo hange Ussmsne musidɗojo meɗen ɗo o programme pijen njalen Ussmsne han ɗi ari ɗo leddude e meɗen ha waajo en ɗo piiji goɗɗi ha min calmina Ussmsne hono hen jantum gonɗana minen calminama minen mbiyama ano ɗo radio maɗa ɗo radio kabaruji mi yettiri on jarama ko noon no mbiɗa ɗo ni ko min wiide Ussmsne Embalo ɓuraɗo andirede Ussmsne Jakunda ɗo Lisboa ɓe kaali ɓiyen Lisbonne ko mi wonno hoorejo woni walla woni ha joni hoorejo oɗo ngal ɗo dental birengal Laamten ɗum noon firsi ko tentinde ko dental tentinde e ɓamtude ɗemgal Pular
ha joni enen jokka yewrere meɗen nde no mi wiɗo ni enen gondiɗo direct e musidɗo meɗen Ussmsne Diakunda Presidente Associação Laamten ɗo Portugal bon woni direct e ngoɗo men radio kabaruji Ussmsne minen paalama ɗo landade hono bawara men haalande ɗo minen paala kalanamen fi needi e der pulagu ko noon tigi wayi a jarama an Genabu ko adi fof mino weltano on mino weltano radio o kala mino weltano directeur meɗen on waye chef Oumar Sall e technique ko meɗen o biyeteɗo Ousmane Balde o tokoram Ousmane Balde kono min ko Ousmane Balo e opportunité mo gokku on kam wawde han joɗade ɗo mi wawa yewrude e moɗon ko adi fof ko ha tan ɗi woodi ko paalami haalande yimɓeɓe ha ɓe ganda kala ɗemgal ɗi woodi piiji tari nande e wawde e nantinade so noon tawi a laari ɗemgal han wawɗo ɗemgal ngal ko leɓoɗo ngal no faaldane ko on woni bawɗo ngal o nanoɗo o woni kala ko leɓɗa mo nanat ko leɓɗa ko e nantintoɗo o woni mo ganduɗa si tawi a leɓi han kañko andat horongol konngol fuɗi e horongol haybi ko ɗum woni nantinade nde joni noon si a tawi no mbiɗa ɗo ni no banggal needi he pulagu needi ko itta ko he ne'iɗo sino ne'iɗo o noon ko ɗum woyire neɗɗo sabuna so a laari han puɗal neɗɗo ko he aaden mbo fuɗi woni adama araboɓe mbiyata adama noon kala mbaɗo no mbo wayni pi ko aade wiire joni noon ko he ɓe aaden ɓe hoƴa neɗɗo on hoƴa woni ɓaŋa ɗum tuman noon warre nereno walla nereno ɓen renndo ngo no faaldane so tawi a wa'ino ɓe paalani hen ɓe mbiyama ko a neɗɗo a wawra noon wonde neɗɗo ɗo a ne'aki ko needi ndi addi neɗɗankagu ngon joni noon yaari en gandi needi kalan ala laawol wiye ko ngol ɗo laawol mbawra rewde ha mbawara neede neɗɗo ko ɗum waɗi e to banggal needi itta ko he konngol neɗɗo ko ne'iɗo wiire neɗɗo mo ne'aki o on ko aade to banggal pular ko ɗum waɗi neɗɗo wiirake an a boni needi ɗum ko pular mo laaɓani ko wiire ko kaari waasi needi needi ko waasere ko sindi woodi tan ndi ari he neɗɗo tan ndi bonta sabu no neɗɗo ari ha woni neɗɗo tan bonta ko ɗum woni needi to banggal pulaago ko wiira needi ko ne'iɗo woni neɗɗo o jarama Ussmsne ha joni no mi wiye ni enen gondi ɗo he Ussmsne bonɗo haalna en fi needi e nder pulagu min jeeƴitta way oɗo men programme salmingol musidɓe meɗen min jeeƴitta ɗo Rabi Seydi ano salmine Rabi eɓe liggotta minen calmina Sharif Hammed Haydara min jejirani ɗo kala Abdoul Kande joni minen nelda en oɗo musique ɗo ha joni ko musique Fuladu minen mbiya on gonde e oɗo musique nde min yewrere ha joni nden kontina Presidente Associação Laamten Ussmsne Diakunda
ha joni min garsiɗo kala ɗo men programme pijen njalen ha joni minen lando musidɗo meɗen tedduɗo Ussmsne Jakunda e nde men yewrede nde gonɗen minen paalama landade ɗo hono jooma ɓeygure wawara nerude ɓeygure muɗum he joni ɗo gonɗen ɗo. eyi kono mbiɗa ɗo ni jooma ɓeygure no wawra nerude ɓeygure muɗum he nder Europa mo gonɗen ɗo no mbiɗa ni ɗi satti sabuna si a laari han no mbimi on ni needi ala laawol wi'ede ko ngol bolol wonnoon goɗɗuma ngol laawol de wara wawa neede ko neera ko moɓe ɗi woodi no neerara e neɗɗo kalan ɗi woodi no neerere needi noon no mbimi on ni si tawi aroyi joni koro ɓiɓɓe needi ndin ɗum ko ma wooda nene o e baaba o ko ma wona tawa maɓɓe ɗiɗo ɓene nanodiri hoko woni nanodiraga maɓɓe ngal woni ɓe paamodira ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ganda nene o tawa kala ko baaba o faalaka no nene o ɓura ɗum anja kala ko ganduɗa nene o faalaka ɓiɓɓe muɗum ɓe mbaɗa no won tawa ko baaba o fayda ɓursa feññinde ɗum ɗo ko kañ on ɓuri ɗum anja sabuna ɓiɓɓe koko jingire so tawi on jingani ɓe tan sangara ko ɓuri noon heewde sinnesiɓe ɓe mbini so tawi han ano yiɗi ɓiɗɗo ma han koni jogor sambono gañomane ɗum firti hokko ɓiɗɗo yaari wemnantake piiji kewɗe si a wemnanimo ko heewi ko han mo fuyoyat puygol ɓiɗɗo noon ɗum fof ko yowiri he nene so tawi nene ɗinin yiɗi ɓiɗɗo muɗum han ko feere ala ko mamo nanodira he baaba o so hakkunde maɓɓe ɗiɗo ɓe mbawani nanodirde tan needi ndi yaara hokko noon woni ɗum woni ɓiɗɗo o waara no ɓe paaldani so tawi ɓiɗɗo ɗinin waɗa nene o ko wiramoyo pamma ari ɗon yoɗani ko nene o fori hollude ɓiɗɗo o ko bamma sali ko min ɓuri ɗum salade ko noon tigi musidɗo meɗen Ussmsne Embalo Ussmsne gandiraɗo ɓuraɗo andirede Ussmsne Jakunda mino falnoma ɗo landade e si nene wondani e baaba han needi ndi hono babirse ha joni hollirde hono needi ndi wawara hono jooma ɓeygure nde woni nene o walla ko baaba o wondi he ɓiɓɓe ɓe hono wawirse nerirede kala ha wa'ano ko maɓɓe ɗiɗo ne'erani on ɓiɗɗo ɗum kalan ɗinen woodi han si a laari he o jamanu gonaɗo a tawa debbo e gorko ɓurɓe hewde ɓe tawde ne boɗodiri seeɗa ɓiɗɗo noon nene needi fof ko fuɗɗi ko he nene ko ɗon fuɗɗi nene hono wawra nerude ɓiɗɗo muɗum ko ɗiɗi ha tawi goo ɓiɗɗo ma o a wawramo wemnande no binomami ni tawa kala ko mbo faala ano mbo wemnani a hollaramo ko mettaramo kala ko welantamo ko ɗum tan ɗaltamo ne waɗata hokko won ɗum ɓiɗɗo ma o ko ma jogano a ɗum eɓɓode ɗe woni programme tawa janggo woodi ko mbo fori wadde ɗum ko ma mbo waɗa ɗum woodi ko mbo fori liggade ɗen ligge ko ma mbo waɗa ɗum so tawi mbo waɗi ko sangi beltinamo so mbo waɗi ko sangani kollamo ko mbo waɗi ko sangani
tuma ɗum noon pawa he dow makko kuugal wona mbaɗambo kastiga wona so tawi mbo yaari noon han ano mbo holla liggeeji ɗi mbo foti wadde ɗi ɗi mbo waawra wadde ɗi ɗin tawa an a jaɓaani mbo ɗi waɗande e nder galle so tawi on jahi haa woni mbo ari haa mbo yoni duuɓi jeeɗɗi jeerari jeenayi sappo haa ɗo mbo fawra sappo he gooɗo aan nene o hande kadi mbo hoolaraako ma mbo hoolaraako ma fiiho ko sabuna on jamanu mbo ari jooni he so tawi ko janngoɗo han ko ceerno makko o ko wiira mbo ko mbo ɓurta hoolaade aan jinnaaɗo makko ko haalanta mbo ko sinon ko ceerno janngirooɗo duɗal tuubakooɓe walla kala duɗal waawra wonde ko ngal mbo janngara ko école walla ko ene no mbiirene scola ko ɓen mbo ɓurta hoolaade ɗum noon so tawi mbo ari he on phase walla hen ɗen yolde ɗon han ɗum noon ko ma bayla an on tigi ma bayloɗa bayro ana andi ɗon mbo warama hoolade sinon mbo hoolaki ma han ko ɓuri hewde ko noon kala ko kalanɗamo ko so tawi mbo nanoyi ɗum dula goɗɗo mbo fuɗɗa ɗum hoolade si mbo yahoyi ha mbo yani duuɓi 15 ɗum tuman ko mbo waɗanma ko ala ko ganduɗa sabuna ala ko kalta hande kadi kala hunde ko kalɗa e ko baɗɗa makko ɗo fedde finani a anda ko makko on woni ganduɗo sabuna makko ko ɗon mbo yiyarani mbo waɗoyima mbo andoyi an on tigi ano jogii gandal ha mbo jaɓanama ɗum tawa ko mbo yahoyi ha mbo yoni duuɓi 50 pawɗe ɗo mbo andira yaare ko kalananno an mbo ko pi ko gongi mbo humpe andude mbo fellira pelle an ko a walu ko ɗum waɗi so tawi ko cukel gorel a jogi mama ngel ha ngel woni duuɓi 11 si a wondani he baba o han an nene o ran sattat jogagol mbom sattat buy sabuna nde yolde ɗon ko baba ran wawra jogade ɓiɗɗo sabu on tan mo wawra nanande ndowno wonarranta on goo ko kulol ɗiɗi ko fi warano on fawhe dow makko kuugal wonnono ɗum ni han kastigo ko ɗum tan mo wawra on tan mo hulta kono an nene o mo hultama so tawi ɗum waɗi an e needi ndi no nereren hannde nder Europe ni walla haaro meɗen ɓiɗɗo ma o ko ɓuri moƴƴude he makko nerambo ɗemgal ma ngal moynu angal fii hokko sabuna kala ɗemgal goɗɗo ngal neruɗa ɓiɗɗo ma ngal leɓantambo si on jahi ha mbo fuɗɗi ƴeesade seeɗaran mbo ɓuranma wawde ngal ɗemgal ñande mbo ɓurayma nande ɗemgal ngal neraramo ngal yo ala ko kalantambo mbo hoolo fii hokko sabuna makko ɓurima wawde ɗemgal ngal si ko tubakore ha makko ɓurima wawde tubankore nde tuma a wawrambo leɓande ha mbo hooloma sabuna mbo wiya o bon hay laɓɓinani ɗemgal laɓɓinani haala ɗin kam haalanta ɗin kam waajoro so noon tawi ko he ɗemgal ma han ko ɓuri hewde ko mbo yawra yaade ha mbo foolama he maggal ɗon mbonin andi no wayi waade ano mbo ɓuri gandal so tawi noon ko ɗemgal jananal han on jaha seeɗa tan mbo ɓurama he ngal ɗemgal si mo ɓurima he ngal ɗemgal tan mbo nattanma hoolade sabu ɗam mbo fellira pellet à partir de ɗon ko makko ɓurima nande ɗemgal leptangal ngal joni noon ko makko ɓurima jogade gandal ala ko mbawra mbo haalande ha mbo wawa hooloyade ko noon tigi Ussmane Diakunda no mbiɗa ɗo ni e joni nedi ndi ko ma enen jooma ɓeygure nde bayloɗen seeɗa e dow ɓiɓɓe men he ganden hono mbawirsen laarirde laawi ɓurɗi moƴƴude fiino mbawen neride ɓiɓɓe men ɓe e dow nedi moƴƴiri e nedi pulago e joni o men programme ha joni nde men yewrere jokkat tawro yeeso kono men neldana on ɗo oɗo men musique ha nanon ɗo seeɗa no programme o wini ha pijen jalen seeɗa joni enen gondi ɗo he musidɗo meɗen gonɗo en
welnande ɗo oɗo men programme pijen njalen no mbimi ni min jeeƴirani ɗo men programme salminde migrantiɓe meɗen gomɓe he aduna he piiw minen calmina on minen lanɗos ko jantum gonɗon minen lenna on boyi hona seeɗa oɗon musique awa no mbimini ɗi yahana ɗo musidɗojo meɗen Adulay Balde mo ganduɗa ko musidɗo meɗen daraniɗo pular liggoɗoɗo ɗo mbachara meɗen Guiné-Bissau Portugal ɗo minen calmina Abdoul Kande mo ganduɗa kala ko pullo belanaɗo fi pular e daraniɗo fi pular min jejirani ɗo salminde musidɗo meɗen jooɗiɗo ro Suisse Muna Balde makko kala ko daraniɗo pular jiɗɗo ɗengal muɗum nomin mbi jiggol pular minen calmina ɗo Tullay Kande woni ko madame Ussmsne Jakunda mbo han gonduɗen ɗo direct ɗo gomen radio kabaruji joni enen gondi ɗo he oɗo men musique mo ganduɗa ɗi welnana en ɗo oɗo men programme am kongol yete ba alla jarama he gram kono wayne nam he gram kono way babam wali fulle jamwali ganga fulle ganga ganga fulle no kinga yade yawu ganga wali fulle jamwali ganga fulle ganga ganga fulle no kinga yade yawu ganga baby ore mamusi pijen like me no garetuma Dari minaro bawoma imo atanam hake ne baba jam jalle to wena na be no para chokol mariari de jilandari onon bimi o kana hajo ko ko atiyano do ngo faro Wali juge jamale ganga buge ganga ganga buge no kinga ya di ya no mbimi ɗo ni ha joni yewrere men nde ɗi jokkiro yeeso enen gondi ɗo siwrintina e musidɗo meɗen wiire Ussmsne Jakunda Presidente Associação Laamten ɗo Portugal ɗo enen gandi ko musidɗo daraniɗo pular e pulagu ko daraniɗo fi ɗemgal muɗum e fi leñol muɗum Ussmsne enen ɗo gonde makko direct ɗo gomen radio kabaruji minen paala ɗo landade Ussmsne mbo haalni en ɗo boyi finede e nder pulagu hoɗi laawi mbaweren rewde ha e mbawennede ɓiɓɓe meɗen e nder pular men he e nder no wiire culture men joni enen paala ɗo landade Ussmsne hoɗum mbo wawara wagginde en ɗo bolonda o e dow nde yewrere nde gonɗen Ussmsne Jakunda min ɗo gonde makko direct Ussmsne haalan en ɗo ɗum mbawara wagginde oɗo men nde men yewrere e oɗo programme pijen njalen ko noon tigi a jarama ko noon no mbiɗa ɗo ni ko ɓuuri moƴƴude no mbimi on ni neɗɗo han ɓiɗɗo ma o ko ɓuuri moƴƴude nerambo ɗemgal ma ngal ɗon goo so tawi a nerimo ɗemgal ma ngal nerambo diine maɗe no waywade yo so jottoyima ɗo poɗɗo yottade ɗo han aroy mo yurmere ma e mo tinama so noon tawi ɗum ala han a nerimbo criol walla portuguesire walla ɗemgal gongal ngal gandu a wona ngal woni ɗemgal ma ngal an on tigi on gandu ko jahanni ha seeɗa kelon mbo sela si mbo seli han on tuma ɗum yurme e tingol wonta he makko
ɗum mbo tinarama mbo yurmarake ma ko ɗum waɗi mino ñaago e yimɓe ɓe fop mbo ganduɗa ɗinin jogii ɓeygore no wat feere tawa ɓiɓɓe ɓe jibinta ɓe e pular kala no way waade tawa koye pular haalanta ɓe ko foti ɓe haalande ko piyo hay wiide ɓiɗɗo am on lebta pular kono an haalanmo pular simo nanani han pitsanamo ɗum e portugesire so wona ɗum han min no mbaɗanmi ni mi leɓat konngol gorol e pular on tigi darima laari kam ha ɓo seeɗa han mi lappiro ɗum he portugesire anda janngo si mi wi ɗum e pular tan andat ɗum noon yaran noon ha joni ɓiɓɓe am ɓe han ɓurɓe ɓurgel toƴƴirade ngel jollugo am minen pimen jooɗima minen mbaɗa réunion han ko ɓuri hewde ko simi leeɓi e pular piyo han wiyambo haalna ko lemmi ɗo ko piyo e portugesire mboɗon no piy traduise anani ɗum piyu ɓeni gandi han ɗemgal kala no cukeyel no foti hewde ɗemɗe ɗe wawi o kono hakkilo fotta uriralde e dow muɗum enen goɗka meɗen fulɓe e nder aduna he warano en leyɗintino sabuna han leyɗe kewɗe ɗe gonɗen ɗo so tawi en daari he joggol impôt ko biyete ñatsanka ko gabo biyete ñatsanka woni l'impôt woni ñatsanka a tawat leydi kala leydi ndi gonɗen fuɗɗode Sénégal Guiné-Bissau Mauritanie a tawa ko enen fulɓe ɓe ɓurta yobde impôt sino ko enen ɓurta yobde ñatsanka han ɗum noon kala ko ganduɗa laamu ɗum addana woodi ɗum wayno télévision wayno waɗi radio e ko piiji mbaɗi noon ko wi'a ko gendiyankoɓe woni national o woodi ɗum ɗum noon imporaka hen ɓurede ɓayri ko enen ɓurta yobde ñatsanka l'impôt o imporaka ɓurede e dow ɗiɗa piiji awa ɗalen kalan ko ɓe ɗaynirta en wiye han ko émission ji fulɓe tawa ko émission ji nayeɓe no won émission ji fulɓe e leyɗe ɗe gonɗen ɗe no won émission ji ɗi batten ɗi ko émission ji sukaɓe ko sukaɓe ɓe belante ko cukale ɗe ko belante ko ɗin gaddanten ɓe ɗalen sukaɓe mbaɗana émission ji ɗi émission ji ɗi ɓe belanteɗi koɓe palte larde he téléji he ko sukaɓe meɗen ɓe mbaɗane ɗum koɓe palte hettade he radio ji meɗen ko no wonta ko sukaɓe ɓe taw wona korli e ñañeji e piiji ɗi mbaɗi noon ɗum ɗi woodi jamanu muɗum o e yimɓe muɗum ɓe han enen mawɓe ɓe mbawat hettade ɗin kono sukaɓe ɓe so tawi en mbi en kettinaɓe ɗin han ɓe dogat pulago ngo ko ma mbaɗen ɓe ballen ɓe no ɓe mbawa immorde sabuna si tawi pinal immoroni han woni culture immoroni han ko jaliɓe ɓe e timminta joni noon naalankoɓe meɗen ɓe en potɓe jurde jumben ɓe ganden ballen ɓe ha ɓe mbawa darade ɓe darano leñol ngol sabuna so tawi leñol ala jaliɓe han ngol mayat ko ɗum woni naalankoɓe joni noon on jarama mino on salmina onon piyo mino on yetta mino on jaara mino jaara e Genabu Balde ɓuraɗo andirede Sayi mino mbo jaara boy e wawde mbo newnande kam joɗade ɗo seeɗa lebda he makko to bangal neede mino jaara oɗo men musidɗo woni Cheikh Oumar Sall directeur oɗo radio woni jiilowo oɗo radio he gonnanɗo en to machine jiro o Ussmsne Balde e kala neɗɗo mo mbawɗen jokkodirde ɗo ha no aduna o no foti fodde ni kala pullo ɗo wawi wonde mi salmini ɗum kala nanoɗo e paalaɗo hettade e bawɗo hettade oɗo émission he jinnoɗo hettade hori o kala nande fof mino salmina mino ñagano en ɓamtagol leñol meɗen ngol kalan ngol ɓamto ɗemgal meɗen ngal yaara yeeso on jarama
jarama Ussmsne Jakunda min beltima buyɗo goɗo men radio kabaruji min mbawi han lebbude e maɗa ha min landiro seeɗa fi no biɗen ni fi needi he nder pular he nder pulagu moƴƴi yewrere meɗen nde yewrere woni yewrere moƴƴere addani en ɗo lamdi moƴƴi addani en ɗo kala jaabaji moƴƴiɗi no mi wi ɗo ni Ussmsne ko Presidente Associação Laamten ɗo nder Portugal ɗo Ussmsne jarama buy he nder oɗo men programme pijen njalen